Dingiral Dadia Ba e gardugol Ndiaye Hamidou Ndiaye, en payi Fonde As e nder Tooro. As e Jammuule, As Dangel Maayo. Jaɓɓe njiɗi salligaade njiime e maayo. Ɗe njiɗi njuulu, ɗe kucciti funnaange. Ɗe mbilti, ɗe mbifni, ɗe mbaɗi jombooɗe. Daake e demminaare, demmino koota, daake awraako joote. Kacce buse mawndu beeli, sarwañ dow daake, As e jombooɗe. Jaɓɓe tati naatirde saare. Jammi waande, jammi hakkunde, jammi ñallitto. As Dangel Maayo, koyli Abdoul Samba, wupara ko e maayo, liira e ciibe. Fonde As. Fonde As e jombooɗe, jammi ñaande e jammi laana, jammi liyeeji, jammi Mamadi Habi. Liyeeji e lappol nayi, jammi gumaale e jammi joolol, weendu pucci e jane juume. Daaki diidere e beelel ceerno, luggel boolumɓe e baaɗe boruuje, duɓɓel malal e ganki njaayɓe, daamo e mbalndi guje, hoore fowru, As subalɓe, As kolongal, loomunde e daamo, Fonde As e jombooɗe, Sidi Baylel e Umar Guuro, Bokar Samba Daali, Buubo Yasin Sarr, ko jaamareeɓe darjuɓe. Kono Ceerno As Hammar Lamin ko ganndo Allah mawɗo. Yimɓe jinneeji ina nganndi ɗum. Ko ɗo woni As e jombooɗe, As Dangel Maayo. Tufnde jolduɗe baaraaɗi, jammuule tati naatirde saare.